yende jeeɗiɗawre lewru tataɓo hitande 2025 Aardiiɗo lesdi Najeriya Bola Ahmed Tinubu meti lamminki hakkiloowo Nyawnditirndu e jangirde nyawndigu Leddi gonɗum Diiwal Gombe andiraka e Federal Teaching Hospital FTH Gombe. Dr. Yusuf M. Abdullahi Dr. Abdullahi mo hakkile e ardingol nyawndigu ɗum je duuɓi 4 hollitiɗɗo yaaki o waddi kuuɗe ko sembiɗini nyawndigu foodi lamminkene mo ɗiɗawre yaaki o yidata e jeydenko'en ha nyawnditirɗum ndun. Dr. Yusuf M. Abdullahi yetti jomirawo hollata seyo e yettuki ardiiɗo leddi Najeriya Bola Ahmed Tinubu e metuki hokkugo mo labangal hakkilki e nyawnditirɗum nden. I would like to give glory to Almighty Allah aran mi fuɗɗaran e yettuki jomirawo hokkuɗo en gedam e jamu. Miɗo edda yettuki ardiiɗo leddi Najeriya Bola Ahmed Tinubu dow metuki hokkugoyam ardingol hakkilki e nyawnditirndu ndu je duuɓi 4 warojum ɓawo hakkiloowo gonlinirdu jamu Professor Muhammad Ali Pate hokki manore e kuuɗe en waddi duuɓi 4 saliɗi e non en dillirte dow ɗiɗate wi'itunki the New Hope Agenda de ardiiɗo leddi Bola Ahmed Tinubu. Coordinating Minister of Health and Social Welfare, Professor Muhammad Ali Pate. In the last 4 years, we have done greatly well. Dr. Abdullahi andinta nasaraku e kuuɗe jahal yeeso ko nyawnditirɗum nden waɗanama les ardingol mako ha duuɓi 4 saliɗi. In the last 4 years, it has been very rough, but with the grace of God, we were able to achieve fuu a be lot. duuɓi 4 One of ɓawo the hunde major nden achievements wayaki en heɓi we can nasaraku say has to do weltinki with huwoɓe human ngam to resource huwoɓe development, weltinaki because kuuɗe no matter what you are heftirmintake. going to put in place, Warukiyam if the mi tawi human nyamale resource jobdi is not iga in order, hitande the country will 2003 fall. ko It hande cannot be fuu that. It cannot yoɓama be that way. nden So nden when en I came waddi in, taskaram we made fintinki huge, famtinki e ɓeddunki outstanding huwoɓe andal hires en to bo waɗi serve this nasaraku hospital. horiki kuuɗe ɓen From dow na'ura 2023, mabo and online. we were able to Jonta put wala this haala together with nafturki e the ɗareji medical ko ɗume hoti bills dow of the na'ura hospital. ɓawo wi'utunki And cuuɗi today I kuuɗe can cuuɗi confidently nyawndigu inform e you wadduki that we kare were able kuuɗe to clear yadata e all zamanu. the En outstanding bo hires nyiɓi with the nyiɓali grace of God. kesum nder So the nasaraku staff are heɓa very ɗum happy. woodi maɓɓutuki That jangirde ngam was the heɓunki source leddi of all the nyawndoɓe achievements. hawta ɗum e So we established College of Nursing. Again, also we established School of Health Information Management. We also established School of Dispensing of Tertiary. Again, also we established School of Post-Basic Nursing. Dr. Abdullahi andinta nder duuɓi 4 ɓawo e heɓi nasaraku ha wakkere fere-fere huwoɓe ɗo nana belɗum kuuɗe maɓɓe nyawɓe ma ɗo nana belɗum nyawndigu nda bo fukaraɓe jangoɓe nyawndigu ɗo heɓan jangirde nder seyo dow taskaram nyawndigu shahu nyawnditirdu ndu waɗete o andinta taskaram ka ɗa nder ɗidaɗi ɗate wo'itunki the New Hope Agenda nde ardiiɗo lesdi Bola Ahmed Tinubu o manata Professor Muhammad Ali Pate ɗo darnde sottol ngam tabbutunki taskaram ka walliti nyawɓe ɗuɓɓe hollata seyo mako dow no gomnati Bola Ahmed Tinubu wartiri nyawnditirɗum Diiwal Gombe gonɗum ha hukuma famara akko nde leddi. First, I think we need to appreciate our visionary leader of the state, His Excellency the Governor, Muhammad Yahaya, for him to, one, consider health care as a priority in the state. O Because that manata was the gomna beginning of the Muhammadu journey. Yahaya dow tiɗɗol o waɗata ha wakkere nyawndigu o tabbitinta duuɓi seɗɗa warore Diiwal Gombe wartani lordu nyawndigu o andinta jonta ma nyawɓe igadiɓe fere-fere illata Gombe ngam tefuki nyawndigu. So, and we are lucky that that has been approved by His Excellency Bola Ahmed Tinubu, GCFR. We can't thank him enough because what he has done for the state, it cannot be forgotten. Kamal Hammajo, Kode Radio Enter TV International iga Diiwal Gombe, Najeriya.